min jodde aga goto gaynako goto donc non cikku Salif Sow Seydi Sow dom baye ala gaynako kay ko Sow tan wana Camara gaynako Camara kam hewani yede kam anani komin kaali go nani kadi ko monsieur Camara haali donc non onon nawata balde holko jiyaton e ladde de e holko rokkoto mon ciusal wawde wonde ton hakkil lebbi jeenayi on jiyata debbo on jiyata yumma on jiyata nene on jiyata bandirabe so wona be baali tan e ladde de e danger gondo e balde ngal ciusal ko adi fof mi salmini on mi juuri mon mi ñaagani mon Allah moƴere kadi min gandi koto weltare amen fuddi min gandaro haadi kala ko neddo weltotno minen buri weltade hande sabi sa noddi neddo o mawni kina ko notima bawata tan ko weltade kadi min beltanima wuro ngo fof ha wadi feggere sabi ko min jibinande wuro ngo so min noddi wuro ngo no notim min alay sago min belto so dum benni affaire gaynaka haala pular mi kala ko jidda burma doole minen gila Allah min jibina gila Allah wadi min jibina ko gaynaka tan min kolla denno wadde ɓeyde min kollama gaynaka ko ɗum min goowi ko ɗum min gandi ko ɗum min parnori so min mbaynima ɗo e mawniraɓe amen rewɓe e mawniraɓe amen worɓe e miñiraɓe amen so min jeehi min jiiɗo artirande ɓe ko laaɓi ko ɗum waɗi min kulani ladde min kulani heege min kulani ɗomka kadi kala to min gandi emin mbaali jawdi amen ndin haara ko ɗo min mbaalata sabi sa yi neɗɗo waɗa kala ndese yiɗo ƴewde kaake minenne somin jiiɗi somin garte wuro he min jaɓɓe kadi min ganda kadi ko nawno min ko min gartira ko laaɓi ko ɗum woni ko nawi min ladde ko ɗum woni mais ngal cuusal holno min kam so min nawama hande hakkunde Mali e Kédougou somi waali toon mi meeɗi aynoyde beyi noon boy kono jaami ha hedde 13 heures oɗo heure tan rendu fudi wadde kur a faami taade mi woddano wuro ngo gartumi quoi a faami wajibe mbi kam durto 18 heures gortede ambi mi dum oron nyalawma daw oron nyalawma haadi kadi onon holno mbaaru don muñirde dum don min muñirta dum ko min dewi ko andi jawdi ko an wonata maccudo mudum so min pini subaka gila 5 heures min immoto tawa nyaamani he batte jaha mbirtu ya ha 2 heures
so ɗi kaari gartiraɗi so ɗi karani il faut ñalla ñallatona hiira jofna no wawi wade foof ko ɗum woni no wayni ok mais so ɗi kaari garta mais an nawo an tawa harani an kay hankadine hay sa harani sebo sabi seeɗane harma sabi sa miijima tan gayana ko sa arti ga probléme gonɗo ga o ɓuuri fof e bonde ko garta yimɓe mbima aɗa fooñi sabi minen hande somin mbiyama min pooñi tan ene jara min foof sabi jalta galle bamma duuɓi ɗiɗi duuɓi tati lebbi jeenayyi gartira baali hay kirso rongu dañata hoye muɗum ɗum minen min mbawa ɗum ɗon kadi machallah ɗum ko pulago tigui tigui ɗum ko fulɓe wayi noon donc so wiyama pullo noon comme no Oumar wini so wiyama pullo ndaw ko yoodi ndaw ko suusi ndaw ko heewi teddungal kadi jaro holko nane mi namdi secret o mbi kam ko ngo ko hakkude baali ɗi e gaynako mais cikkumi tan won goɗɗum kadi ko woni nder par ce que hay sa naate less 16 baali ɗi ko ɗum ndewanma donc holko saabi ɗum eyyi kala ko jiiɗa e aduna ene jogui sababu eyyi kono noon sa liggima kaake a wone ladde an tan jawdi ma tan a yiyani fondu a yiyani guertogal a soynaki neɗɗo ko an tan majji soɗi pini subaka an ɗi coynto so ñalawma ko an ɗi jiyata son natti wuuro sa naati wuuro tan en jogui no serdirta ɗum ko gowko mi weltima e maɗa mi weltima no fewi holko jiɗɗa haalde taw mi namdakima jinmi haalde tan ko sowona mi weltanimama an Yaro mi weltanima génération mo garuɗa o kadi mi weltanima leynaɓe ha ɗon wawi hadde min gandi koto weltare amen fuɗɗi mais min gandaro haaɗi aɗa wawi noddude wuuro wasa notadema kono minen wuuro ngo andini min koye wuuro he tigui min jeeya min joguima cuusal ñande wonde addude ko wayno Yaro ene woɗɓe machallah voilà NF ko lewe a yi min jiiɗo ko heewi min jii ko yoodi min jii teddungal min jii ƴaro min jii goddum kono mbirumi ni c'est la première fois kam yiide ɗum mboɗo yiyatno ɗum e YouTube mboɗo yiyatno ɗum e internet e télévision uji kono hande Allah rokki kam lewenaɓe rokki kam occasion wawde yiide holko woni Jaro e tewterde ɗum avec groupe o foof Yacine en Baba Galle en Oumar Mbo en donc machallah ko weltare no fewi xam nga gaañ da ngay waaru xam nga tubaab mënul traité gaynde ba mu gëm ko nga ne nit ku ñuul mënut a mën a traité xaram kon yaa ngi ni traité seen xar ba mu normal da ngay bàyyi weddi gis bokku ci lii réalité la waaw